Fa'tina, addan men, bima ta'iduna, huunde ko kabbinanɗaa men ko e lette, in kunta, si tawii a laatike, mina sadiqina, ko a jeyaaɗo e goonguɓe. Si tawii ko a goonguɗo, lette ɗe wi'uɗaa mo waɗi ko men waɗi kon yana e hoore makko, addu ɗe, ta ɗuɗɗin haala, addu ɗe. Haray ɗoo ko mettingol, ko hollugol kadi wonde sattataa haa satta ɓe jaɓa ko o woni wowlude kon. Sattataa haa satta ɓe jaɓa ko o woni wowlude kon. Haray no Imaamu Laajurri rahimahullah woni e maakirande ka Akhlaqul Ulama, jikkuuji yimɓe diina ɓen, jikkuuji yimɓe ganndal ɓen. Kadi, naa neɗɗo waajotooɗo yo faamin lette ɗen ko e junngo makko woni, si mo faalaa o adday, si o faalaaka o acca. Lette alaa e junngo waajotooɗo, aljanna alaa e junngo makko, yiite alaa e junngo makko. Ko honno woni e junngo makko? Ma ala rasuli illa balagul mubin. Non waaji ko waajotooɗo woni timminana goɗɗo lette. Jaɓugol waaju ko waajotooɗo woni waajaade no sabbitinana goɗɗo aljanna. Kono on laa lette ɗen maa yiite ngen ko e junngo waajotooɗo on woni. Ko ɗum waɗi heɗitoɗen moƴƴa ko Annabi Nuuhu jaabii kon. Woodi woɓɓe e waajotooɓe maa jannooɓe, kamɓe ɓe faamini si goɗɗo yennii ɓe aray halkike. Si goɗɗo piyii ɓe aray halkike. Na yennugol hay yennoowo na haana. Kaa no haani. Hay yennoowo yennugol on haana. Hay mo piyii ma, yaa pii mo an kadi, e yaa terto ɗo, honno ɓuri? Ko yaa terto. Naa non fii kan tawɗo alaa yennude. Naa non fii no waɗɗii e alaa yennude, ko ko moƴƴi woni yamirde. Sikke alaa goɗɗo o wi'ata ɗum ɗo kadi, ɗum ɗo wonaa ko boni. Qaala, Annabi Nuuhu jaabii, "Innamaa ya'tiikum bihi." Anndee ko addanta on ɗum, ɗum woni ɗen lette ɗe lanndiɗon, Allaahu, ko Allaahu on. Hinaa min. Ko Allaahu addata ɗen lette e mon, in shaa'a, si mo yiɗi. Faale an min, e anngal faale an addataa lette e mon. Wano woniri faalanegol, ko mi faalantee on moƴƴere, kon jonnataa on moƴƴere nden. Si arde kadi mi faalanaa on lette, ɗum liɓataa lette e mon. Ko Alla addata ɗum si mo yiɗi. Kono non kadi o tooñataa. Sabaabe argol ngol ko e mon iwrata. Wano woniri sabaabe moƴƴere nden ko e mon iwrata. Na. Anndee non si o yiɗii addugol lette ɗen e mon, wa maa antum, o wonaali bi mu'jiziina, ronkinayɓe mo. Seedee mo men yi'oya jooni ɓay o muuyi addugol lette ɗen e maɓɓe kaa o muuyaano? Ɓay o addii ɗe. Wooduno laawiiɗo e maɓɓe? Woodaano laawiiɗo e maɓɓe. Idan ko ɗum Annabi Nuuhu hajinoo ɓe addoyande. Haray ɗum ɗoo woni golle waajotooɓe ɓen e jannooɓe ɓen e noddooɓe ɓen, ko heddi e tampere arde e maɓɓe ka aduna ɗoo e ka aakhira. O wi'i ɓe non, "Walaa yanfa'ukum," alaa on nafude, "nushi," laaɓal reedugal, "in aradtu," si mi faalaama, "an ansaha lakum," nde mi laaɓana on reedu. Miɗo laaɓani on reedu, miɗo faalana on moƴƴere. Ko ɗum waɗi duuɓi wuluure mankuɗi 50 mo waajaade. "Labisa fihim alfa sanatin illa khamsina ama." Alaa ko ɓe wowlaali mo e nder ɗum ɗon, kono o accitaali. Seedee mo faalanaa ɓe honɗum? Moƴƴere. En yi'ay jooni goɗɗum e ko ɓe wowli mo yeeso ga. Kono ɗum waɗaali haa o acci. Kono o wi'i, laaɓal reedu, ko mi laaɓani on kon fow, ɗum nafataa on. In kaana Allaahu, si tawii Allaahu on laatike, yuriidu, himo muuyi, an yughwiyakum, nde o bewina on. Si tawii Allaahu no muuyi accudugol on e bewre nde wonduɗon nden, o muuyaali on ɓoro e mayre, ko mi laaɓanta on reedu ittata on e mayre. Na Allah hino nan ka Suratul Baqara fa ɗo sawa, woɓɓe kono ɗon sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Woɓɓe goo kadi fewtuna e annabaajo muɗum inni sawa'un alayna a wa'azta am lam takun minal wa'izin. Allah tigi wi'uno fii woɓɓe goo, ɓee ɗoo waajiɗaa ɓe, a waajaaki ɓe no fota. Ko waɗi non, la yu'minun. Woɓɓe goo kadi fewti e annabaajo wi'i no fota tere amin si a waajike men maa si a waajaaki men, kono non men jaɓataa. A faalaa non ɓayda ɗuuɗi haa aɗa sonko haa ka faalɗaa. Idan, huwa ko kanko Allaahu, rabbukum woni jeyɗo on on. Kanko jeyi on, fiyakuuji mon ɗin ko e junngo makko woni. Wa ilayhi, ko faade ka makko, turja'uun, woni ko rutteteɗon. Allah addi ɗo aaya, ɗo winnata aaya mu'tarida. Aaya tawɗo o jeydaa e ko wonaa yewteede ɗo. Bi maanaa wonaa fii wonanooɗo yewteede on, o aaya ɗo kañum woni yewtude fii. Oo ɗoo ko aaya ko ɓe innata kon mu'tarida. Haa sayɗa yewtude yewtere, a tumbitii nder ton ko tawata ɗum ɗon fayda wonaa fii ko wonɗaa yewtude kon woni ɗum ɗon, kono tumbitaa ton yewtere, ɓisitaa ton yewtere. Allahumma gerdama. Allah inni ɗo ko Nelaaɗo o fewtini e yewtere nden, am yaquluuna, kaa ɓee yimɓe maa wi'ay woni wonde iftaraahu, Nelaaɗo o fewili Qur'aana. Ɗo ko fii Nelaaɗo maa yewtere. Qul, wi'u yo Nelaaɗo, in iftaraytuhu, si tawii mi fewili ndee Qur'aanaare, haray mi anndini on, fa alayya, no fawii lan, ijraami, banndiyaagal lan ngal. Bonnere an nden. Kono non fewindagol e hoore Allah ko banndiyaagal. Alaa hewtuɗo tooñe wa on fewindiiɗo, maa fenuɗo, maa taƴuɗo, baki e hoore Allah fenaande. Idan ko ɗum ko ijraam, ko banndiyaagal. Alaa ko woni banndiyaagal wa ɓee wonɓe fenude e hoore Allah. Banndiyaagal ɓe ngal no ɓuri banndiyaagal taƴayɓe laawi ɓe. No woni banndiyaagal ko yimɓe ɓe nganndaa ko banndiyaagal. Maa anndaa ko haa honto ɗum hewti wonde banndiyaagal. Wa ana min bari'un, ko mi pottitiiɗo, mimma tujrimuuna, immorde e ko wonɗon bonnude kon. Bi maanaa, si tawii on innii mi fewindi Qur'aana, haray on bone ɗon ko e hoore an o fawii. Min kadi non miɗo pottitii e ko wonɗon bonnude kon. Bi maanaa, ko mi woni bonnude kon ko e hoore an fawii, onon kadi ko wonɗon bonnude kon ko e hoore mon yowii. On saa'i, Allah tabaaraka wa ta'aala jokkitiri yewtere ko wonnoo yewtude fii Annabi Nuuhu. O wi'i, "Wa uuhiya, wahaynaa ilaa Nuuhin," faade e Annabi Nuuhu. Ɓaawo ɗii ɗoo duuɓi 950 timmuɗi. On saa'i wahaynaa e Annabi Nuuhu, ɗum woni Allaahu wahayni Annabi Nuuhu, annahu wonde lan yu'mina, lan yu'mina, harfu nafyi, gomɗintaa few, gomɗintaa few, min qawmika, immorde e yimɓe maa ɓen, illa man qad aamana, si wanaa on gomɗinɗo. Alaa kala tawɗo gomɗinaali haa fewndo ɗoo, o gomɗintaa hannde kadi. Aya ɗaɓɓa. Nde wonnoo anngal gomɗingol yimɓe ɓen no sunina annabaaɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i, en hewtoya ka suuratu Taaha, "Fala'allaka baaxi'un nafsaka allaa yakuunuu mu'miniin." Maa e suura goo ɗoo. "Fala'allaka baaxi'un mu'miniin." No gasa a tilɓay wonkii maa kin fii ɓe wonaa gomɗinɓe. No sunina neɗɗo diina, noddanoowo diina, o yiyata ni salotooɓe no saloo. On non himo anndi e hoore pellet, e hoore ko anndaa e sikke, salaare nden joddi mun ndin wonaa moƴƴiri. Si saliiɗo on kontinike e salaare mun nden, haa o heddodii e mayre, moƴƴanoytaa mo yeeso. Neɗɗo diina hino anndi waɗaa ɗum e ɗiɗi. Na, ko ɗum waɗi si Allah yetti Annabi Nuuhu, gomɗintaa immorde e yimɓe maa ɓen, si wonaa on tawnooɗo gomɗini atto hannde, iwde hannde gooto gomɗintaa yimɓe maa ɓen. Jooni non, falaa tabta'is, wota suno, wota suno, ta bonnu ɓernde maa nden, ta tilmu wonkii maa kin, bimaa kaanuu, sabu ko ko ɓee ɗoo laati, yaf'aluuna, hiɓe huuwude e geddi. Ko on saa'i du'a mo janngoyɗen fii muuɗum e ley ga, ko on saa'i Annabi Nuuhu du'ii on du'a: Rabbi laa tadhar alal ardi minal kaafiriina dayyaaraa. Ko on saa'i Annabi Nuuhu du'ii ɗin du'aaji woni ɗi wonɗi ley ga. Ko ɓaawo Allah anndinde mo gooto gomɗintaa hannde kadi. On saa'i Allah o inni: Awa, mi torike ma. Ɓay ɓe gomɗintaa. Kadi si hattuno ɓe gomɗintaa kamɓe, ɗum ɗon annduno no sitti. Kono in tadharhum yudillu ibadak. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, walaa yalidu illa faajiran kaffaara. Si a accii ɓe tun, golle maɓɓe ko ɓe majjinde jiyaaɓe maa ɓen. Ɗimmun ɗum, ɓe jibintaa si wonaa faajir kaffaar, si wonaa bandiijo keefeero. Ano karamokooɓe ɓe wi'i, ɓay anndi Annabi Nuuhu juutuno balɗe moƴƴa. Goɗɗo wuurayno haa ko jiidoo e kamɓe heeferɓe ɓen. Si hewtii ka o maaya, o mooɓindira ɓiɓɓe makko ɓen, o wasiyoo ɓe. O inna miɗo wasiyaade on ɗoo wasiyee. Baaba an wasiyino lan on wasiyee. Baaba an kadi humpitanno wonde baa makko wasiyino mo on wasiyee. Honɗum woni ɗum? Feetu kun no ka leydi ɗoo. Feetu kun no ka leydi ɗoo, kun maraa haaju. No wi'ee Nuuhu, wota sattu haa satta dey heɗita mo ɗoo. Wota sattu haa satta jaɓanon mo. Baaba an wasiyino lan ɗum. Ɓaa hewtii ɗoo. Min kadi mi wasiyike ma ɗum. Mi wasiyike ma an kadi, si a heɓii ɓiɓɓe, nde balɗe ma, nde duuɓi ma toowi, wasiyo ɓe ɗum. Ko ɗum waɗi si Allah inni, in tadharhum yudillu, e fillitanagol en konnguɗi Annabi Nuuhu, in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Wan non ko e ɗum ɗon ɓe ne'ata mo. Ɓe aynita mo e ɗum, ɓe forma mo e ɗum, si hewtii ka ɓe maaya, ko on wasiyee ɓe sakkidotoɗa e makko. Tawi ɓen ɗon ko wuurata e hoore leydi ndin kon, moƴƴanaa leydi ndin. Na, on saa'i, Allah inni wasna'il fulka. Moƴƴin baton on. Moƴƴin baton on. On ɓoynaaɗo ɓe moƴƴin baton on. Annabi Nuuhu, alayhi salatu wassalam. Julɗo maa wano buyɗo. Haani julɗo, amma taa ko o jom métier. Maa taa ɗo emo hikkori nokku goo. Taa emo hikkori nokku goo ka tawata si o darike ɗon, mo ari tawa ñii ɗon no laɓa. Haa yo tigi wonu hay nokku ka o hikkorta ka tawata goɗɗo haawoto immorde e moƴƴugol e kelɗugol fiyaake alaa. No ɓurno ko tawi a tawantaako emo waɗi ɗum ɗuuɗuwal golli fayde. Jogotaako, accitataa, humataa, hontataa. La. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Kono wondude e ɗum fof, المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Neɗɗo no haani tiiɗirde nokku o, a tiiɗirtaa e ɗi fof koy. Kono haanaa kadi ka wonaa hay nokku ka tiiɗirɗaa alaa. Idan, Allah inni Annabi Nuhu, "Wasna'il fulka." Moƴƴin baton on, ɗum woni lesu baton on, "bi a'yunina", wondude e ngaynateeri amen maa e ndenka amen. An non Allah tabaraka wa taala no anndi banndeeji ɗin, amata arde bonna. So ñalli ɓe fude, ɓe amata arde ɓe bonna ɗum jemma. Huunde ko keefeero amata ala, si wonaa ko muti. Ko ɗum Allah tabaraka wa taala wi, "Moƴƴin baton on e ngaynateeri amen." Bi maanaa meɗen aynu ma, meɗen ayni golle maa ɗen kadi. "Wa wahyina", e wahayu amen. Maa e yamiroore amen. Na o moƴƴina bato fii ko o julora. Ndaa ko tippude yamiroore Allah tabaraka wa taala. Sabu Allah tabaraka wa taala no hammi addugol goɗɗum ko tawata waawataa danndude yimɓe ɓen, daɗataa si wonaa wonɗo e nder sifa ɗum, nder ɗum huunde. O wi, "Wala tukhatibni", wota non nodda yewtugol lan, "fil ladina", e fee ɓen, "zalamu", tooñuɓe. No mi anndi o de. Baaba ko yiɗi ɗum ɓiɗɗo, neene ko yiɗi ɗum ɓiɗɗo. Si tawi ɗum hewtii nokku ko ɓiɗɗo ko o boni wo, ko o jaggi wo, yurmeende aray. Nden ko yurmeende, ɗum ɗo wonaa giggol ngol Allaahu toŋani en ngol ko jannguɗen kon ka lannoode Suuratul Mujaadila. Ngol ɗon ko giggol tabi'i wi'etee. Hubbu tabi'i. Goɗɗo nanngirtaake ngol. No wayi wano khawfu tabi'i. Kulol tawgol wonaa e sago maa. Masalan, si poddi yaltitii ɗo, jooni kon ko min woni hulata. No inne on ɗon huli ko ina no waɗi sirku. Ko goɗɗo kadi yiɗata neene mum, maa baaba mum, maa ɓiɗɗo mum, hay si o feewaa, ngol giggol ɗon ko giggol tabi'i wi'etee, ko natural non. Naa ngol dewal. Amma giggol wonnugol ngol e teddingol, e ɗoftagol, e mawningol, e ko nanndi heen, ko ngol ɗon woni ko wiyetee kon khawfu sirri, ngol ɗon woni ko neɗɗo nanngirte. Wota ewno lan, maa wota yewtan e fee ɓen tooñuɓe. Innahum, tabiti ɓen tooñuɓe, mughraquna, ko yooleteeɓe, ko loƴeteeɓe. Won wonno wonɗo e maɓɓe. Jooni non Allah no anndi hino e maɓɓe jeyaaɓe ɓen e ɓeynguure Annabi Nuuhu tigi. Ɓiɗɗo makko keeci e ɓeyngu makko. Ɓee no tawaa e maɓɓe. Ko ɗum waɗi neɗɗanke naa seenagol tun jannga, tawee muhaadara e ko nanndi heen, e ko nanndi heen, laa. Galle ɗen on tigi ko yo aynude. Ndee ɓeynguure nde on tigi acci. Geɗalɓe e sonnaaɓe, naa kanko tun yo yahu juulugol o acca ɓe. O tefa si ɓe juulii maa si ɓe juulaali. O yaha janngugol fii yo anndu ko honno Allah rewirtee. O tefa si ɓee no anndi ko no Allah rewirtee, o tefa si ɓee anndaa no Allah rewirtee. Kala welsindiiɗo fii ɓeynguure mum, o hittini fii diina kanko, kono o welsindii fii ɓeynguure makko nden, ñande yawmal qiyaama, o haɓɓataa ɗoo bagaasi makko yahugol ka aljanna, o acca ɓe o welsindinoo ɓen fii muuɗum e fee diina, o acca ɓen ɗon yaha ka yehi woo. O hokkitay ɗum ɓe kala aywataa ɗon. Ko waɗi non, hiɗen anndi fiyakuuji aduna ɗin, hiɗen yeetii ɓe piiji buy non ɗon si ɓe waɗii, en anndinay ɓe ko enen woni jom galle ɗen. Piiji buy non ɗon si ɓe accii ɗi, en anndinay ɓe ko enen woni jom galle ɗen. Ko enen darni ndun suudu, ko enen woni yoɓude luwaasi, ko enen woni yoɓude dépense. Ka, ko honɗun si ɓe accii diina ɗon, en anndintaa ɓe ko enen woni jom galle ɗen? En anndintaa ɓe ko enen darni ndun suudu, maa ko enen woni yoɓude luwaasi ndun suudu, ko enen woni addude ñaametee e ko yaretee, ko enen woni ñawndude si nawnii, ko enen woni holdinde si hoɗii. Laa budda on tigi ɗa. Yaa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nelaaɗo addude ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun anhu. Si tawi non on tigi etike yeru ko waawi etaade kon, O ɗuytaali, o mankinaali, kala ko holtori mo e nder mum, o nanngitirtaake. Kono woni non Annabi Nuuhu nanngitiraaka fii ɓee ɗoo. Annabi Huudu nanngitiraaka fii ɓeyngu mum. Annabi Ibrahima nanngitiraaka fii ben mum. Annabi Joomi men sallallahu alaihi wasallam nanngitiraaka fii bappiraaɓe mum ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Ɓay non ko seeɗaaɓe maɓɓe sinno e yaayaaɓe koy. Kono mo kala no anndi ɓe fof ɓe darino darande hantirde daragol. Nelaaɗo hertinanno musidal mum ngal waaju. Ɗon anndi ko waɗi haa suuratu Tabba jippi. E ko nanndi heen, ko nanndi heen. Kono laa budda on tigi ƴewto, o toppito, o yamira, o haɗa, o yiila, o yilta. Ɓen ɗii fayɓe ɓe fewndo ka ɓe wakkili ɗon. O rewra no Lislaamu wiiri non. Muru abnaakum as-salaata wa hum abnaa aw abnaa'i sab'a. Anndi yo fuɗɗo yamirde faykoy mum koy julde ka ɓe heɓi duuɓi 7. Ɗon wonaa sonkangol, naa piigol, naa horsugol. Hay si ɓe darike juulugol non, on habbiri ɓe jogii ɓe haɓani. Ɓe yehi ɓe ñaamoyi, ɓe yehi ɓe yaroyi, gasi. Ɓe juulataa ɗon, ɗon ko julde timmunde. Kono yo ɓe anndu juule. Ɗum ɗon no tindini kadi, yaa wi salligoyee. An non salligetaake juulaade. Kala non no ɓe salligoyee hannde kadi, halas. Kenen ɓe fuɗɗo ɓe ƴetta ndiyam ɓe hippa ka hoore, haa nde lomto. Ɓe yattora hoore nde, maa ɓe yattora koyɗe ɗe. Ɓe iwra nde, ɓe ƴawra dow. Kala tanni. Kono yo ɓe anndu ɗon salligete. Yo ɓe anndu juulete. Bal sahaaba en kamɓe hay suumaye, ɓe ittintaano paykoy maɓɓe koy kooƴe lawƴu. Koy hoorataa koy koy. Amma waawkoy hoorude koy, ɓe ñeeñinayno haa koy hoora. Koy waawataa hoorude koy, ɓe ittintaano ɓe kooƴe lawƴu. On janngi muqaddima risaala on. Muqaddima risaala on ko manhaj littarbiya, fii ne'ugol fayɓe. E tan ko raɓɓiɗi kon, wa yasna'ul fulka. Anndi o heddike e meroore moɗe galle, jeego mo. O naatani kisan konde ɗen. Wa yasna'ul fulka, o woni himo moƴƴinde baton on. Wa kullama marra, tuma kala feƴƴi alayhi e dow makko, mala'un, dental min qawmihi, immorde yimɓe makko ɓen, sakhiru minhu, ɓe jalkita mo. Ko wowi kon? Tentino fewndo ɗo jooni. Anndi, jemma on ka lannoode makko ɓurata niɓɓutude. Kanko subaka ko ɗum ɓurata niɓɓutude. E ɗon fewre nden ko ɗon nde ɓuri jeɓude. Hannde kadi ɓe wondi hiɓe jalkitude mo. Si teddinii non ɓe yii o nanngii golle tawde ɓe wowano mo yiirude. Jooni wonaa on ustaas, wonaa on waajotooɓe, o woni menuisier. Ɓay laaɓanii ɓe ko baton, o baton mo on ɗon moƴƴinde ɗo. Ko ka hoore leydi o dogata? Kaa on pooɗoyay caangol addon ka baton on doga? Haalaaji mettingol. Kono gasi, ella alaa. Mettinoowo e jom. Allah no kullo ko tawirata Allah ɗaanaaki. Qaala, o inni, in taskharu minna, si on jalnitii men ɗo, si on jalnitii men, maanaa fewndo ɗo, fa inna, tabitii menen kadi, naskharu minkum, men jalnitoyay on ñande goo. Kama taskharuna, wano wonɗon men jalnitorde ɗo ni. Naam. Fa sawfa ta'lamuna, arma anndon, man ya'tihi, on aroowo e muɗum, adhabun, lette, yukhzihi, tawde no hersinde mo, wa yahillu, jippoo, alayhi, e makko, adhabun, lette, muqimun, duumiiɗe. Arma anndon ɗum. Ɗum no saatii waɗde. Woɗɗaa non. Allah tedduɗo mawɗo on yamiri mo yo kontina golle ɗen, o muñño o kontina golle ɗen. Allah inni, muñño kontinata golle ɗen, hatta idha jaa, haa si tawi arii, amruna, yamiroore amen nden. Addugol ndiyan ɗan, iwrayɗan dow e iwrayɗan ley. Ndiyan ɗan arii haa wa faara fati. Huɓɓitike, at-tannuur, huɓɓinorɗe ɗe. Ibnu Abbas wi leydi ndi. Karamokooɓe jumhuur ko ɓuri yaaraade ko inni huɓɓinorɗe ɗen. Ha? Ɓe anndi huɓɓinirɗe ga huɓɓinorɗe. Hana ka yiite ngen huɓɓetee ɗon. Nde weedu no woowi wonde ɗon. Ɗum no tawa e aada. Huɓɓinorɗe ɗe wonaa tan ko ka weedu, wonaa tan ko woydu maa weedu waɗetee. Yo ndiyam puɗɗi, wuɗɗito ka huɓɓetee, ka yiite nge wonaa huɓɓeede ɗon, ɗon kadi ko huunde nde woowaa. Kono ko hollugol wonde ko hawni, ko mawni hokkiti. Allah wi si tawi ɗum ɗon waɗi, haa si ɗum ɗon waɗi, qulna, men wi, ahmil, aw ihmil, rondu maa baku, fiiha, e nder baton on, min kullin, immorde e kala tagoore nden, ko tawata kon no mari wonki, zawjayni ithnayni. Peeruhoy ɗiɗoy, bi maana piihoy ɗiɗoy, gorun kun e deyun kun. Kala ko tagaa kon, yimɓe ɓen wo, mummunteeji ɗin wo. Mummunteeji ɗin fasonji majji o fof. Ndaara gorun, ndaara deyun, waɗaa. Ko waɗi noon ko woni arde ɗo kon, ko ko yeewata kala ko woni e hoore leydi. Jooni fii wota awdi ndi, fii awdi. Baku ka nder baton, kala piihoy koy, gorun e deyun. Wa ahlaka, e ɓeynguure maa nden, e yimɓe maa ɓen, bi maanaa ɓeynguure maa nden. Illa si wonaa man sabaqa alayhi, on tawnooɗo aditike e muɗum, al qawlu, konngol ngol. O mo mi wi'no ma ɓaawo ga, wala tukhatibni fi lladina zalamu innahum mughraqun. Si wonaa on mo konngol ngol addi fii muɗum ɓaawo ga. Ɗum woni ɓiɗɗo makko goo e ɓeyngu makko goo. Wa man amana, e wonɗo woo wonɗo gomɗinɗo. Idan gurbaaji jelu ni? Tati. Kala piiji ɗin, e woni goo. E ɓeynguure makko nden, si wonaa ittintinaaɓe ɓen. E wonɗo woo wonɗo gomɗinɗo mo e nder noddaandu makko, ɗum woni yimɓe heɗitiiɓe. Allah non inni wondude e ko o ɓooyi waajagol kon, gooto e annabaaɓe ɓen ɓooyiraali waajagol wano o ɓooyiri. E hoore ɗum fof, Allah inni, wa ma amana, gomɗinaano, ma'ahu, wondude e makko, illa qalilun, si wonaa seeɗa. Ko ɗum waɗi daa'i na yo hawju, jamaa on nootaaki, jamaa on alaa jaɓude, jamaa on alaa arde. An waajo ɗum. Si jamaa on ari na, argol jamaa, e angal argol jamaa, jaɓugol jamaa, e angal jaɓugol jamaa, na e junngo maa ɗum. An ko woni e junngo maa ko albalagul mubin. Na, no weltini noon si jamaa on jaɓi. Woɓɓe ɗayta kadi, ɓe inna, "Ah, ko jooni no wonaa janngeede ni, maa ko wonaa janngeede, ko wonaa wowleede, o tawhiidi, ka tata ko tawhiidi tun. Maa ko winndi tun wowletee. Sirku seeɗa, ko welata jamaa on seeɗa, alaa ko watteede ton, ko woni hadde jamaa on alaa. Maa ɗi haalaaji wonaa ɗi wowleede ko hawrondira e ko jamaa on faalaa, ko woni roɗaade jamaa. On tigi ɓeydita seeɗa e ko tawata jeyaaka ton, o ɓuyta seeɗa e ko tawata jeyaaka. O ɓuyta duus on, maanaa jooni ko waɗi mo faalaa étage. Ka duwanoo wonde saaku 5 siman. E buruweeji jeeɗiɗi misal koccu, darnooɓe e généraux e men no gano anndi, ko kañum anndi fii muɗum en misal toon e waɗde. E buruweeji tati njaare, kanko o waɗa, ka duwanoo wonde saaku 5 siman, o waɗa saaku 2. O ɗuɗɗina njaare on, o ɗuyta siman on e koccu on. Woni mo faalaa étage mo wonnaa ɗo. Ɗum ɗon si darike haa toowi, no woni toowirde noon ko noon ɓuri hulɓinorde. Ka, an noon ko toowi haa dow, si ɗum yani, masiibo ngol no ɓuri si tawi ko woni ka takko leydi yani. E tan mélange taake. Ko addiinul khaalis, diina laaɓuka kan, ko kan janngetee, kan noddetee, kan yamirtee. Kono noon, ko yo yamirire no moƴƴiri, ko woni ɗum wonaa yaa yamirir no boniri. Goɗɗo no yamira ko moƴƴi, kono o yamirira no boniri. Ayo tigi waɗɗum. Waɗa da'wa on kadi ko métier. Idan, haray ko honno feƴƴinno e ko heddii ko, Allah tabaraka wa taala ɓanginano en e aayeeje arayɗe ɗen. Ɓee seedaaɓe ɓe Allah inni ɗoo, no woodi wi'uɓe ko 80, no woodi wi'uɓe ko 72, no woodi wi'uɓe ko 10 pet. Duuɓi 1000 mankuɗi 50. Hay so inni 80, ko ɓuri ɗuuɗude ko karamokooɓe wi'i kon. Duuɓi 1000 makko, 950. Hara ko 80 ɗum jaɓi Islam. Na? Allah ko ɗum inni, "Wa ma amana ma'ahu illa qalil." Kono foltu on, ko Allah, ko waali kon ɗo wondi e foltu on? La. Ella on ko si tawii waajotooɗo on, kanko tigi tawi mo wondi e foltu, mo wondi e ella. Ko ɗum waɗi hay jannugol, ko ɗum waɗi eɗen janngude ɗo fii neediiji jannoowo. Na, ɗum woni darsu men ɗimmo on. Imaamu rahimahullah, eɗen anndi ko a maakani en hanki, ko yo on tigi ne'o, o yankino, o jippito, o waɗa mudaaraat, ko wiyetee mudaaraat ko jippingol hoore mum fii yo diina kan ɓanto, yaafo haqqeeji mum fii yo diina kan ƴettu haqqeeji mum. No hooti no lannda, fii tun yo da'wa on wonir no moƴƴiri. Fii tun yo jannugol ngol e waajagol ngol wonir no moƴƴiri. Naa yo ɓattinɓe faalaaka, o bontintina faalaaɓe. Naa yo ƴantu njoddi, so yoɓaa lan mi wattaa ɗum, mi wattaa ɗum. Hono mi janni on duuɓi, on alaa lan yoɓude di ɗo e ɗon. Laa, laa, laa. Ma qul ma sa'altukum alayhi min ajr, in ajriya illa ala Allah. Taw baraaji maa ɗi, njoddi maa ɗi ko junngo Allah faalaɗaa. Tan si tawi wonirii non, si jamaa on jaɓi, alhamdulillah, ko e tawfiiqi immorde ka Allah. A mbi mi ɗa janndude ma, ɗa waawi waajaade, ko tawfiiqi immorde ka Allah, ma tawfiiqi illa billah. Si jamaa on jaɓaade kadi, tawa ɗo wonaa fottu ma, no yo Allah tabaraka wa taala ɓeydu yurmeende e kisee dow ɓe nelaaɓe e annabaaɓe, o arsika en faamugol e laawol maɓɓe ngol e ñemtingol ngol. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Imaamu rahimahullah e kontinagol ɓanngingol mbaadi ɗaɓɓoowo ganndal ngal, si o anndiraama ganndal ngal, no wi'irɗen ka lannoode fiinannde ɗoo jooni, o ɓanngini ko ko jantiɗen ko, o maaki, "Fa amma akhlaquhu ma'a mujalisihi." Fa amma akhlaquhu, amma jikkuuji makko ɗin, kanko ɗaɓɓoowo ganndal on maa karamokoojo on, ma'a mujalisihi, wondude e jooɗoduɓe ɓen e makko, bi maanaa ka darsu, ka muhaadara, arɓe ɓen tawi hino jooɗii. Ɗum ɗoo fof no tinndina wonde ngal ɗoo ganndal ko jooɗanteengal. Ngal ɗoo ganndal ko jooɗanteengal, ko heltanteengal koppi, ko jooɗanteengal, naa joɓanteengal, sakko daranteengal. Na, ko ɗum waɗi o maaki, fa amma akhlaquhu ma'a mujalisihi, amma jikku makko on, maa jikkuuji makko ɗi wondude e jooɗoduɓe ɓen e makko, no ɗaɓɓude ganndal immorde e makko, fa sabuurun, ko o heewuɗo muññagol, ala man kaana, e dow on laatiiɗo, zihnuhu, hakkil makko kin, bati'an, ko neeɓuɗum, anil fahami, faamugol. Ko muññotooɗo e makko, hatta yafhama, haa on faama, anhu, immorde e makko. No woodi woɓɓe goo kara waawi. A fiinay ɓe aaya. Fiinaa ɓe rewtoɗaa, fiinaa rewtoɗaa, fiinaa rewtoɗaa, haa taƴiɗoɗaa hundi. Si ƴettii tawa alaa woto waɗa. Ƴi'e ɗen sellaa, mase ɗen sellaa, firo ngo waalaaki. Kara han faawirta, kara han waawirta. Haray jannoowo ko dokteer. Ñawndeteeɓe goo no mecci fii. Ken tisi nawnaande no tiiɗi. No metti ɓi, no metti hunnduko. Jikkuuji sattuɗi ɗin fof no wondi e mum. Kono si dokteerjo on tewtike on tigi, on tigi ndikkay, on ndikkata. Ɗo yo on tigi anndu dokteer ko e nafa ɓe mum woni, si Allah faabaaki ka laawete. Ɗon haray jannoowo no ɓuri ɗum. Ko ɗo de o maaki, ko o heewuɗo muññagol e dow on laatiiɗo hakkil mum kin ko neeɓuɗum faamugol, haa on tigi faama e moɗɗo e makko. Hay so on tigi faamaali, a ɗaɗike mo maa a torii mo, no faamay mo? A muññoto, waɗo yaha ara, yaha ara, yaha ara, yaha ara, yaha ara, haa o hetta laawol. Ñande o hetti laawol woo, haray o ɓooti. Naam. Sabuurun, muññotooɗo kadi, alaa jafaa'i, e dow komoyaagal, man jahila, on majjaaɗo, alayhi, e dow makko. Woɓɓe goo bonay needi on tigi. Woɓɓe goo woni wowlay ko faalaa kon o jaaba. Bi maanaa yeeso e yeeso. Wowla ko faalaa, waɗa ko faalaa. Yiltodira no faalira. Majje e jannoowo on, bona needi e makko ko taata siwa mum alaa. E konngol maa e kuugal. Woɓɓe ɗuuroto jannayɗo ɗum. Woɓɓe alhaaliiji ɗin sifotaako. Hatta yaruddahu, haa o rutta o boniiɗo needi e makko, o rutta mo, o yilta mo e on jikku bonɗo ɗon, o artira mo e jikku moƴƴo on, bi hilmin, o gerda ɗum muñal, o gerda ɗum neweende. Kanko o newoo. Kanko o jippitoo haa bonunooɗo needi on yiltitoo, yi'a ella mum on arta. Pirata majjude janngugol ngol. Si muññondiraaka, buy kontinataako janngugol. Ɗon tigi wattani illa o. Mo kala si wattani illa, kala yi'ay hoore mum ɗon. Si tawi no tewtano, kontinotano. Naam. Yu'addibu, o ne'a, julasaa'ihi aw julasa'ahu, jooɗoduɓe makko ɓen, bi maanaa jannganaaɓe makko ɓen, bi ahsani ma yakun, ko ɓuri laɓeede e kon ko hino laatoo minal adabi, e moƴƴe needi. O ne'ira ɓe o jooɗodi ɓen no janngude e junngo makko, ko ɓuri laɓeede e needi. Si ɓe wowlii ko haanaa, ɓe gollii ko haanaa, woɓɓe jooɗora no haanira, woɓɓe haalaaji ɗi sifotaako. O ne'ira ɓe ko ɓuri laɓeede e needi. Na, hinaa kala ella ko on tigi waɗi e jannoowo on, o huɓɓa, a sikkay ko ƴulɓere yiite woni e makko, laa, laa. Kadi ɗo no anndina wonde jannganaakuujo no hanteede e kon. Accirtaake ni. Na. Kono o ne'ira mo ko ɓuri laɓeede e needi. Na. Wala yada'uhum. Wala yada'uhum. O accataa ɓe, yakhuduuna, tawa hiɓe jumpa, fiima laa ya'niihim, e huunde nde toɗɗaaki ɓe, huunde nde fewtaa ɓe. Karamokoojo na e waɗa, acca jannganaaku ɓen, waɗa ko faala, waɗira no faalira, wowla ko faala, ka majlisi. Wan non, majlisi ganndal ngal no mari hurma. Ganndal ngal no mari hurma. Majlisiiji ganndal ngal no mari hurma. Ɗum ko labudda aynitee. Ndii ɗoo needi aynitugol hurma ganndal ngal, ko ɗum woni hoore mananku jannganaakuujo. Mo kala faama ɗum. No on tigi aynitiri hurma ganndal ngal woo, e jonndeeji ka ganndal ngal janngeteeɗo woo, ko non ganndal ngal hittiri e makko, bi iznillah. Wa ya'muruhum, o yamira ɓe, bil insaati, deƴƴutugol. Yamira ɓe ɓe deƴƴu. Si goɗɗo wowlii e maɓɓe, o inna yo tigi deƴƴu. Kono o ndaara no wiiri dow gaa non ko ɓuri laɓeede, o ne'ira ɓe no ɓuri laɓireede e needi. No woodi ɓe on tigi fewndata e mum ina deƴƴi. No woodi ɓe on tigi fewndata e muuɗum. On tigi yo anndu kadi ɓe wondi ɓen. No woodi woɓɓe goo kala ko jan karamokoojo o wowli heƴay on tigi. Taa kadi himo foddi ɗum ɗon ko mantoore mo wonnaande e makko. Karamokoojo on fewti e makko, wowlanii mo, maa noddi innde makko. Hay si ko ella o moƴƴintinani mo, kanko haray himo konti ɗum ɗon ko teddungal wonande mo. Kono no woodi woɓɓe goo ko hay sa wowliranii ɓe no newori, ɓe kontay a hoynii ɓe. Sa wattanaali illa ɓe wowlete ɓuri ɗum ɗon e ɗon. Lan on tigi yo anndu yimɓe ɓe wondi ɓen. Wano Cheikh Abdourazak Al Badr, hafidahullahu, e ɓe waɗa darsu ɓe sifoo fii Cheikh Usaymin ko sifanii ɓe, nde wonnoo Cheikh Usaymin ko tawaaɗo e karamoko maɓɓe. Ñaadi rahimahullah, awo heƴƴa. Anndi enen wonkii ko yiɗay ɗum ndaarugol huunde hesere. Ɓe tiggini ɓe ndaara colli ɗin. Cheikh Abdourahmane bun Nasir Saadi noddi ɓe, "Ya Muhammad." Ɓe ko jannganaakujo hertiiɗo no, "Ya Muhammad." Ko ayu Muhammad. Ɓe noddi innde maɓɓe. Ɓe maaki waañugol ganndal ngal no ɓuri hittude maɓɓe ɗi waañugol colli. Kono ɓe anndi ko hombo ɓe noddude. Almuhim, o yamira ɓe deƴƴugol ma'al istimaa'i, wondude e heɗitagol. Amma ko ɗum Qur'aana wi'i, "Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu." Deƴƴugol wondude e heɗitagol, ila ma yantiqu bihi, faade e ko kanko karamokoojo o woni kon wowlude, minal ilmi, immorde e ganndal ngal. Feppondiraa e majlisi ganndal, karamokoojo on no sarha, goɗɗo kañum no ɗuɗɗinoɗaa no yewtida e ɗimmo mum. Ko ɓerɗe jelu o mari? Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Jooni ka o hucci ɗum, himo yewtida e goɗɗo. Fewndo himo nande ko na, himo faamde ko na waɗe. Anndi o ɗawi hoore makko faamugol ɗum ɗon, o ɗawi on ɗon kadi. No gasa goɗɗo kadi.